أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خالقنا جميعا ولم يتركنا هملا، بل بعث إلينا رسولا وأنزل علينا كتابا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها الإخوان والأخوات الناظرين، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكاها، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe an julɓe tedduɓe, wonɓe ndaarde oo ɗoo video e nder aduna on, mi yetti Allah tabaraka wa taala, oo ɗoo taguɗo en, en fow. Mi seeditike alaa reweteeɗo e goonga tawa nafay rewɗo lorra mo rewaali so wonaa oo ɗoo Allaajo. Mi du'anke nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mi seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. Mi hiwrike on hiwraandu Islam. Kama ta'rifuna, akhukum Abdullahi Kala Jallo, al-muqimu fi dawlati Guinea fi asimati Conakry. No gelorɗon non, ko musiɗɗo mooɗon on Abdullahi Kala Jallo, wonɗo ka leydi meɗen Lagine ɗo, capital Conakry. At-tarikha kunna al-yawm 3 min Sha'ban li amin 1441, muwafiq, kama azunnu, muwafiq le 28, troisième mois, l'an 2020. Musidɓe an julɓe tedduɓe, no gelorɗon non, musiɗɗo mooɗon on Abdullahi Kala Jallo, wonɗo ka leydi meɗen Lagine ɗo, capital Conakry. Hande taariha meɗen on ko 3 sabbordu suumaye, hindu wi'e Sha'ban ka haala Arabu, hindu wi'e sabbordu suumaye ka haala meɗen Pular. Sha'ban ko ndu ɗo woni huitième mois. Yani hande, nous sommes le 3, huitième mois, 1441 hijriya. Ko ni taariha men on wi'ete hande. Lewru meɗen porto date on, mi yejjiti juste hande ko jelu. En tout cas, hiɗen e troisième mois, yani fin de mois de mars, 20 combien, ɓorike ka hoore. L'an 2020. Ji'tu huna amamakum li nuqtayn. Miɗo ari yeeso mooɗon ɗo fii addangol en fii toɓɓe ɗiɗi. Li anna qad kathura su'al anhuma. Ko waɗi non lande ɗen ɗuuɗi e fii majji kanji ɗiɗi. On yaafoto, accon hakke. An-nuqtatul ula li hadal marad, hadal waba, virus corona. Toɓɓere aranere nden ko fii nde ɗo nawnaare saakitiinde e aduna on hande, wi'eteende coronavirus. Yewtugol fii nde ɗo toɓɓere, nde ɗo nawnaare. Qabla kulli shay'in, neɗɗo julɗo on ko yo o faamu, kullu ma fa'ala al-jalil fa huwa al-jamil. Kala ko Allah tabaraka wa ta'ala mawnuɗo on waɗi kon, ko ɗum labaa, ko ɗum hawri, ko ɗum haani. Joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, qada'u ko jaɓɓorte, ko rida'u kadi. Haray si Allah ñaawi ñaawoore nden, foti ko welnde ma, foti ko mettunde ma, foti ko hawrande ma, foti na tawnde, na a d'accord e mum, ko nde jaɓɓorte, ko welayee kadi. Ko yo on tigi weltoro, o jaɓa. Qabla kulli shay'in, ko en jaɓu, e yarloɗen koddori e Allah fii nde ɗo nawnaare ko saakiti e aduna o hande wi'eteende coronavirus. Ko ko adii kon non. Ɗimmun ɗum, at-tawakkul ala Allahi, hooloren Allah tabaraka wa ta'ala, annden si o danndi en, en daɗay, si o danndaali en, en daɗataa. Haray ko toɓɓere ɗimmere nden non, hoolorgol Allah tabaraka wa ta'ala. Annden si tawi nde ɗo nawnaare nde kalii en e nokkeeli buy, nde lorrii en e nokkeeli buy, anndon nde moƴƴinii kadi e senngo goo. Wano honno woniri nde moƴƴini e senngo goo, nde puusii yimɓe ɓen e gollitirgol sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sunnaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waranooɗi, liɓaaɗi e juuɗe yimɓe buy, nawnaare nde wonii sabu yo ɗi wurnite e juuɗe maɓɓe. Piiji buy harmuɗi udditinooɗi, nawnaare nde wonii sabu yo ɗi soke. Ay, kullu ma fa'ala al-jalil fa huwa al-jamil. Ko Allah tabaraka wa ta'ala tedduɗo mawnuɗo on waɗi wo ko ɗum labaa, ko ɗum haani, ko ɗum hawri. Masalan, baaruuji beere no udditi e aduna on, baaruuji zina no udditi e aduna on, ka sisa fiimete no udditi e aduna on, ka sigareeti fiimete no udditi e aduna on. Aduna hooreeɓe uddutugol ɗum ɗon ɓen, ɓe darike, ɓe waɗi décret, ɓe waɗi communiqué, ɓe waɗi l'état de urgence, ɓe waɗi couvre-feu wonde yo ɗin fermé. On anndi hella ɗon, shukran li Rabb. Hara hella ɗon en jarni Allah tabaraka wa ta'ala, ko tawi kon o addi coronavirus, tawi koye won sabu yo ɗum ɗon fermé. E sengo go'o kadi, ka tawata nawnaare nden waɗi sabu piiji sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗaama tawnooɗi liɓanooma. Masalan, ka ghaslil yadi qabla al ukul aw ba'da al ukul, aw il khuruj min al hammam, wano sooɗagol si ñaama, wano sottagol si gayni ñaamude, wano sooɗagol saabunde, maa ɗum turka junngo ngon ka leydi ɓaawo iwi ka douche, wano lootagol lonngal, wano iilugol e miswaaru hummaaka juuɗe muuɗum, wano ɗojjugol e miswaaru hummaaka juuɗe muuɗum. Kullu hadha min sunnati rasulil Mustafa. Ɗum ɗo fof ko jeyaa ɗum e sunnaaji Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Idha amara hadha at-tibba'u al-yawm, qad amaraha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam mundu sanawat. Si tawi docteur ɓe hannde ɓe ɓen yamiri ɗi piiji hannde, si tawi docteur ɓe ñawnday ɓe coronavirus ɓen yamiri en yo en iilu e miswaaru hun, yo en ɗojju e miswaaru hun, yo en sooɗo soono kala si ñaamen, yo en sotto si en gayni ñaamude, yo en sooɗoro saabunde sen iwi ka duusu. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamirino ɗum ɗo ila 1441 nan hikka. Idan, on anndi, oɗo, nde ɗo nawnaare woni sabu yo sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam wurnitoro hella ɗon. Ko ɗum waɗi, neɗɗo julɗo on kala ko waɗi pat, yo faamu, kullu ma fa'ala al jalil fa huwa al jamil. Ko Allah tabaraka wa ta'ala tedduɗo mawnuɗo waɗi o, yo anndu haray ko ɗum haani, ko ɗum hawri, si wonaa ɗum Allah tabaraka wa ta'ala o waɗataano woni. Tayyib. Haray ko en weltoro ñaawoore Allah nden hella ngo ɗo sengo. Annden kadi ko ko wi'etee alwaba, yani nawnaare raaɓaynde. Si wi'aama alwaba ka haala Arabu, yadkhulu hunaka coronavirus, yadkhulu hunaka choléra, yadkhulu hunaka Ebola, wa amsalu hada. Si wi'aama alwaba ka haala Arab, yani ko nawnawil njanil hibbotoongil e hoore yimɓe ɓen, attaquayngil, raaɓayngil ko ɓuri e yaawde. Coronavirus no naati ɗon, Ebola no naati ɗon, choléra no naati ɗon. Ɗum wonaa ko ɗum noke hino waɗayno fewndo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, hino waɗayno kadi fewndo sahaabaaɓe makko ɓen. So ndaari wano oɗo sahaabaajo tedduɗo Abu Ubayda, ko o waba'a woni sabu makko woni ko o faati. Ma'ad bun Jabal, ko nde nawnaare woni sabu makko kadi o faati. Ko ko wi'etee alwaba'a, sifa nde ɗo nawnaare. Haray ko en anndu ɗum wonaa ko ɗum e julɓe ɓen. Haray si tawi ɗum feƴƴi, en fow meɗen ko honɗum torondirɗen fii nde ɗo nawnaare? At-tawakkul ala Allahi, ko hoolorgol Allah tabaraka wa ta'ala awwalan ko adii kon. Li anna non, man tawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Kala hoolorɗo Allah tabaraka wa ta'ala, Allah gaynanay mo. Allah gaynanay mo e huunde nde o hoolori Allah nden e mum. Sa yalti ɗaɓɓugol arsike, a hoolori Allah, o okkorte, o gaynante hella ɗon, a heɓoyay. Sa nawni, a yehi ka labagol, a hoolike Allah ndikkinte, o gaynante hella ɗon, hella ka o hoolorɗaa mo ɗon, o gaynante. Si wi'aama, "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh," kala hoolorɗo Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yonanay mo. Yani Allah yonanay mo e huunde nde o hoolori nden, hoolori mo nden e mum. Ko ɗum mi faalaa yon faam. Awwalan ko yen hoolor Allah e fii nde ɗo nawnaare. Saniyan, addu'a, waɗen ko wi'etee kon du'a. Li anna addu'a'u silahul mu'min wa umudu din. Ko wi'etee kon du'a, ko ɗum woni kaafa julɗo, ko o sakkorta kala albalaw fewtutuɗo e makko. Ko wi'etee kon du'a, ko kaafa julɗo, ko o soppirta, o ɓanna kala huunde nde o faalaa moƴƴere fewtutunde e makko. Addu'a'u silahul mu'min. Du'a ko ɗum woni kaafa julɗo on. Haray wallitoren en fow meɗen du'a toragol Allah tabaraka wa ta'ala. Fii e yii nawnaare nde hannde ko nde woni ɓurde warde ko e nder Italie, ko e nder Espagne, hikko ɗon e nder France, ko nde woni ɓurde warde kon hannde. Hikko ɗon Amérique, haray waɗen du'a on ka meɗen nga, masalan, fii Lagine ko huit cas mari hannde, ko kaaji jeetati nawnuɓe woodi hannde, haray hebbinen waɗugol du'a. Pullo Fuuta wi'i, sa yi'i colum hoore goreejo ma innu, immo hoore amen, ta wi'u kun immo hoore makko kanko. Masalan, so ndaari ɗe balɗe ni, hari ko Kaaba tun fermi. Hino hannde juulirde ka mi julnata ɗon Masjidi Tayba e nder Kenende hino fermi. Mosquée Nasrullahi quartier Baylo Baya ka mi julnata ɗon hino fermi. Juulirɗe onon kadi ka juuloton e ka julnoton hino kanje kadi ɗe fermi. Jooni non hebbinen waɗugol du'a fii ko ko ɗum woni warde Italie, ko ko ɗum woni warde Espagne, ko ko nde woni warde, honno wi'etee, France, ko ko nde woni warde e nder Amérique, fii wota ɗum hewtu ka meɗen ɗo. Sabuna yo en anndu Allah dandu si nde arde ɗo haray en borraama. C'est parce que enen e maɓɓe en fotata gouvernement ji, en fotata ko wi'etee kon joge. Masalan, jogiiɗo finkaari no ɗaɓɓutude ma, haa ka yi'u ma wo fella ma, wara ma. Kon ɗum faamuɗaa sa nawni a yehi e ley koyɗe oo ɗoo, tawi alaa sabimbinoowo ma sella si wonaa on ɗon, kon ɗum sikkuɗaa. Haray ɓiññuɗo bantaama, haray ko ɗaɓɓiranoo gaɗa hettorii gaani. On faamii lan ko mi faalaa wi'ude kon. Wa alayna bi kathrati du'a, sababuuji ɗin ɗuɗɗinen waɗugol du'a. Si ɗum feƴƴii, hittinen kadi waɗugol sababuuji ɗi docteur ɓe ɓe wi'i ɓen, wi'i ɗin. Go'o go'o, selen ɗuɗɗugol jillondirgol e yimɓe ɓen. Ɗum wonaa docteur kadi holli ɗum ɗoo. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, nawnaare raaɓaynde ngelooɗi ariino. Ngelooɗi en wonaa dey ibnu Aadama. Ɓay nawnaare ngelooɗi ɗin ari, a yi'ay ngelooba no piitora ni maaya, yi'a mbaɗa kadi no piitora ni maaya. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi. Wota nawnuɗi ɗin itte o dingira, naɓe ka dingira selluɗi ɗin. Wota dingira ɗi selluɗi ɗa kadi, wota derfe haa wota iwa ton kadi ya ukkoyo ka ngelooɗi nawnuɗi ɗin, ka dingira nawnuɗi ɗin. O yi'i, si tawi woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam defandi ko wi'etee kon mummunte, al ibnu Adama awla. Haray ko ibnu Adama ɓuri handude e mum. Ko ko yi'oton gouvernement ji ɗin hino waɗude ko wi'etee kon décret, ma sokugol frontière ji, ma innugol ɓe ka l'intérieur des pays wota ar ka capital, ɓe ka capital wota yaw ka l'intérieur des pays, yo juulirɗe ɗen fermé, yo coociiji ɗin fermé, yo école ji ɗin fermé. Wona yani huunde tawnde ko kamɓe yiira, wona kamɓe adi haɗude ɗum. Hada bi amri rasuli wa nahyi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ko yamiroore Nelaaɗo ni, ko haɗoore Nelaaɗo ni. C'est parce que lande ɗen no ɗuuɗi ko yimɓe ɓe woni wi'ude, "Enen oustaz, menen men juulaali juma ka amen ga. Enen onon kadi on juulaali ton." Ye, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haa mi heɓi lande landiiɓe lan, wo kamɓe ɓe yeetaama, si juulirde udditaande juma, juulaali juma, jumaaje ɗiɗi, waray nden juulirde ɗon fukkike. Yani ko ɓe faandaa nden ɗon fukkike, haray nden ɗon ko bee nde liɓee nde darni taw. Hada qawlun batilun, ko konnguɗi merenteeji ni yimɓe ɓe liɓo. Ko wano non, maaku Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo juulaali juma je ɗiɗi, e riwaya goo mo juulaali jumaaje tati, haray o ferori Islaam on ɓaawo makko. Kono non ko so tawi woni ko bila udurin, masalan, nanngaaɗo no sokaa ka nder kaso, ɗum ɗo concernaa mo. Nawnuɗo hino waali, ɗum ɗo concernaa mo. Tawɗo juulirde alaa e nokkuure makko nden few ka o juula juma, ɗum ɗo concernaa mo. Tawɗo heɓi sifa nde ɗo nawnaare, o sakkaama ka juulirde, ɗum ɗo concernaa mo. Haray jaɓen sababuuji ɗi docteur ɓe ɓen wi'i ɗin, wano sooɗagol si ñaama, sottagol si gayni ñaamude, sooɗagol si iwi ka duusu saabunde, sooɗagol si saƴƴi boobo on, lootagol lonngal si gayni waɗugol renndiigu ngun hakkunde muɗum e moodi muɗum, maa hakkunde muɗum e sonna muɗum. Ko wano non e laɓɓintinagol, ɗuɗɗingol gosagol laɓɓina ñiiƴe muɗum ɗen, ittugol peɗaali muɗum ɗin, hara jaɓaali peɗaali ɗin ɗuuɗa, hara jaɓaali peɗaali ɗin janɗa. Kathirun min al fatati al yawm, no heewi e sukaaɓe hannde ne'ayɓe ndu feɗaandu ka kilaturu sakkitordu ɗo. Yo en anndu ko wi'etee kon leeɓi, e ko wi'etee kon peɗaali, ko wi'etee kon tuundi, ko wi'etee kon salte, ɗum ko fitaare ka ñaw mooɓo, ɗum ko fitaare ka ñaw suuɗo. Leeɓi suuɗiiɗi ko ittetee ɗum, ñiiƴe ko gosetee ɗum, ɗii ɗoo yarirɗi ɗii ko mekketee ɗum, peɗaali ko ittetee ɗum. Hada min nadafati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ko mi faalaa yen faam ɗum ɗoo fof ko jeyaa ɗum e laaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Laysa tibba'u al-yawma akhraja hadha. Wonaa docteur ɓe ɓen hannde woni ko yaltini ɗii piiji. Bal ko woni an, ko a ɗaaniiɗo hella ka diina ma. A alaa janngude diina maaɗa kan faama Alqur'aana e Sunna. An hiɗa sikki ko ɓee docteur ɓe hannde woni ko yamiri ngal ɗo laaɓal. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yamirino ɗum. Yani hiwitoren laaɓal ngal hakkundeeji meɗen. Aynen paykoy koy sooɗoo si ñaama, si koy gayni ñaamude koy sottoo. E ɗuɗɗinen ko wi'etee kon gosagol. Gosagol ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, "Lawla an ashukka ala ummati la amartum bi siwaki ma'a kulli wudu'i." Si tawino na fii ta mi sattinan mofte an ɗen, mi yamirayno ɓe gosagol chaque salligi. Yani cinq fois par jour. Jooni non, sa heɓataa feere waɗugol cinq fois par jour, awa on tigi waɗa minimum deux fois par jour. Goso bimbi si fini, nimina ma ko o waalidi kon ka hunduko, hara o waɗaali ñaametee, o ɓennidi e ɗum ɗon. Goso si waalo, ko o ñalli ñaamude, himo ƴakki goro, himo ñaami jakatu, himo yari ataya, himo yari café noir hino gasa, himo yari Coca-Cola, himo ñaami ñamaku, himo ñaami ojji, himo ñaami nebbanture, himo ñaami nebbantiga, himo ñaami, himo ñaami, himo ñaami. O goso ɗum ɗon kadi hara o waalidaali e ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof, musiɓɓe julɓe, ko jeyaa ɗum e sababuuji ko ko nde ɗo nawnaare daɗirte e jabbeeli hedditiiɗi wi'eteende coronavirus. Ɗum ɗo fof ko haɓugol. Reenoɗen e ko wi'etee kon jillondirgol ngol. Ɓe wi'i yo en soku juulirɗe ɗen. Ɓe wi'i ɓe waɗanii en nombre ko baketee ka otooje, nombre ka baketee ka motooji. Etoɗen respecten ɗum. Annden respectugol ɗum ɗon ko fii me'en enen, wonaa fii maɓɓe kamɓe yamirɓe ɓen. Haray ko ɗum woni ko torondirɗen, musiɓɓe julɓe. Ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e sababuuji ko nawnaare nden daɗirte. Si ɗum feƴƴi, wa sanadhabu hawla hadha sha'r alladhi yaquluha an-nas. Si ɗum feƴƴi, yahen e fii ngol leeɓol ko yimɓe ɓe woni yewtude fii muɗum. Ay ikhwani wa akhawati, ash-sha'r hada la yakunu shifa'un abadan. Ko wi'etee kon leeɓi, ko wi'etee kon cukulol, ɗum waawataa wonde lekki aduna. Ko ɗum mi faalaa yo yimɓe ɓen faamu. Haray gooto kala e meɗen, imaginez-vous, imaginez-vous très bien, gooto kala e men ɓannuɗo ɗo ñaametee kafe, ma kosan, ma ñiiri, ma ndiyan. So o yi'ii leeɓol nder ton, o munciday ngol e mum, o bomba, o memmina, o nokka, o maɗɗo, ka o sortay ngol, o hawka. C'est une question que je pose. La réponse est à vous. Ko onon woni ko jaabotoo lanndal ngal. Bal, jaabaabuye on, en fof meɗen hiɗen anndi kala yi'uɗo leeɓol e nder ñaametee mum, o sortay ngol, o hawka. Ba, et puis kadi hara ñaametee on nefii mo kadi. Déjà woɓɓe goo e meɗen añay on ɗo ñaametee accita mo. Ko honno non enen yi'irten leeɓol e kaamilu, ma e kaye, ma e leydi, taa ko en ƴettu ngol ɗon leeɓol yeeteɗen enen ngol ɗon ko lekki, ƴetten ngol, ukken ngol e nder ndiyan, yaren ɗum ɗon, lootoɗen. Miijitii, lanndii hoore ma, ngol leeɓol ko hombo ngol iwi e mu'un? En. Deuxième lanndal ngal, lanndoɗaa o mo ngol iwi e mum, ko honto e partiiji ɓanndu makko ngol kadi ngol iwi e muɗum? Miijitii ɗum. Sa lanndike hoore ma ɗum, a hawkay leeɓol ngol ka juuɗe haaɗi. Haray ko mi faalaa yen faamu, fii ngol ɗo leeɓol ko shirku rek. Ko goonga non, wonaa e juuɗe Fulɓe Fuuta tun. Ngol leeɓol, mi yi'ii karamokooɓe Indien ɓe no waɗi bayaana fii mum. Mi yi'ii karamokooɓe Indonésiens ɓe no waɗi bayaana fii muɗum. Hatta Ra'isu Dawla Sénégal, Macky Sall. Haa hay Macky Sall, président de la République Sénégal o, o waɗi bayaana fii ngol leeɓol. Na conférence min non o waɗi bayaana fii mum, o waɗi conférence de, yani ko o waɗi bayaana fii ngol ɗo leeɓol, kanko président Macky Sall. Yani, hada qad sha'a fil alam. Ko huunde nde anndanɗaa hoore ma heno saakiti e aduna o. Haray leeɓi ka ɓeynguure woni, wonaa infraction, wonaa ko ŋalɗini nde leeɓol yi'etee. Miijitee, hiɗa janngude Alqur'aana, hiɗa ŋaañaade ka waare ma. Solay yana ton ka solataa. Hiɗa janngude Alqur'aana, hiɗa ŋaañaade ka mbay mbay kooji ma. Solay saama ton ka solataa. Hiɗa janngude Alqur'aana, ɗa ŋaañaade ka hoore. Jiwoy koy no sancude ɗa, ɓeyngu ma no mooraade ɗa. Henndu ndun hino wifude. Leeɓi ukkotoy ɗum, ka ukkotaaka e ɗum. Leeɓi ukkotoy ɗum. Hay ɗum so tawi woni Alqur'aanaare nden no derfa. Masalan, min Abdullahi Kala, Alqur'aanaaji an ɗen ka maktaba fop, a werefiyay ɗe fop, ndaara a yi'ataa hay leeɓol bajjol e majje. Wallahi al-azim. Alqur'aanaaje wonɗe ɗen ka nder maktaba an min, hay wootere a yi'ataa leeɓol e nder muɗum. Kala yi'uɗo leeɓol ka Alqur'aana mum, ko yo jaasintin hoore makko awwalan. O annda jaka ndaari, o hanngaaki Alqur'aana Allah on. O accii tuundi ukkike ton, o accii salte ukkike ton. Leeɓi wonaa ko ñawndata, ko ko ñawinta. So wonaa ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirtaano en mekko yarirɗi. Ɓe yamirtaano en yo en fembu leeɓi suuɗiiɗi. Ɓe yamirtaano en yo en ittu leeɓi ɗin e ko nantata e ɗum. Ko parce que leeɓol ko ko ñawinta, wonaa ko ñawndata. Fal najtanibu hawla hada sha'r. Wallahi e nder ñallal ngal, mi réservay plus de 50 lande, plus de 50 lande. Mi inni on kadi wallahi, mi réservay plus de 50 lande. Hakkunde arayɗe ka appel direct, arayɗe ka WhatsApp, arayɗe ka Telegram, arayɗe ka Imo, arayɗe ka Messenger, ɓuri lande 50 ko yowndiri e fii ngol ɗon leeɓol. Fal najtanibu bi hada sha'r. Woɗɗitoɗen e ngol ɗo leeɓol. Haa hino haa yewtereeji goo inventaama ɗe balɗe ɗo, rondagol kaaƴe gilees, yaa hibboya ka travaux. Hecci hankin ɗo, kaa ko hankin ɗo, tawi prince wal ngal no heewi tew kaaƴe gilas. Kayif. Enen en yewtoto e Allah tabaraka wa taala, ɗaɓɓen ko yowoɗen e muɗum. Fal natruku hada, accen ɗum ɗon. Hara si tawi ɗum feƴƴi fahin e nde ɗo nawnaare, wi'aama, mi anndaa si ko goonga ma si hinaa, lekki wi'eteeki chloroquine kin, e amodiaquine, ko wi'etee chloroquine kin ko lekki nde ɗo nawnaare. Jooni non woodi buy e njulaaɓe meɗen e yimɓe meɗen. Anndirto yimɓe ɓen no boni. Anndirton anniyeeji yimɓe ɓen laaɓaa. Hiɗen jooɗii tun, hiɗen fela gouvernementji ɗin. Hiɗen jooɗii tun, hiɗen fela yeesooɓe ɓen. Bal enen e hoore men anniyeeji ɗin moƴƴaa. Oo ɗoo chloroquine, ɓay ton wi'aama ɗum ɗoo ñawnday. Njulaaɓe ɓurɓe marde moyen ɓen suuɗike, sooditi chloroquine on e juuɗe njulahoy togosoy koy stocki ka magasinji muuɗum. Hino yeeyde ɗum non jooni non prixji cher. Fii honɗum? Ndaaree Cristiano Ronaldo, un joueur, un footballeur. Quelqu'un qui sont pas des musulmans. Neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma wonaa julɗo. Oo ɗoo daroo inna mi watti hôtel an on hôpital yo yimɓe ɓen ar ñawndo. An a julɗo. Fii wi'aama kun piihun ɗoo ko kun lekki. Au lieu de yaa soodu kun saakita waɗa kun disponible e juuɗe julɓe ɓen. Ma awa yeeyaa kun moyen cher. Ma awa o moyen yeeyaa kun prix fewndiiɗo, wonaa ɗum wonɗen waɗude. Ko yahugol sooditoya e juuɗe yimɓe ɓen, stocka ka magasinji muɗum, daroo yeeyita prix njano. Inna Allaha la yarhamu man la yurham. Teddungal mon, Allah yurmintaa kala mo yurmintaa yimɓe ɓen. Allah yurmintaa kala mo yurmintaa yimɓe hedditiiɓe ɓen. Kana Allahu ala awni abdihi ma kana al abdu ala awni akhihi. Allah hino duumi e wallugol jiyaaɗo muɗum on, ma dama jiyaaɗo makko on kadi no duumi e wallugol neene gootooɓe muɗum ɓen. An non gerɗo ɗum ɗon ka lekki chloroquine ɗo, an anni e ma on yi'ama, a wona wonɗo wallude julɓe ɓen. An a wona wonɗo wallude kawtal ngal, wona a eɓɓuɗo wallude musidal ngal, bal ko a eɓɓuɗo sattinangol musidal ngal. Ijtanibu ya tujjaru ghiniya. Rene ɗum, pottite ɗum, onon yo commerçant ɓe, musiɓɓe an julɓe guinéen ɓe, acce ɗum few. So on wata soodude okkiron yimɓe ɓen, awa maintene prix on ka woowi ɗon, yeeyon ka woowi ɗon, haray ko ɗum ko mi tori en. E ɗum le toode kadi en confirmaali, en fellintinaali wonde ko wiyetee kon chloroquine on, wonde ko lekki e o wiyetee, ko wiyetee kon chloroquine. C'est parce que docteur jo hooreejo njano sénégalais jo waɗaama interview hankin ka télévision RTS, mi ndaariri gite an ɗen ko yaata 2 heures de temps. Hiɓe lanndaade mo, no jeyaa e lanndal ko ɓe lanndii mo kon ko ko wiyetee chloroquine. O haɗuno yimɓe ɓen beaucoup attention, o haɗuno yimɓe ɓen. O wii wo, parce que goɗɗo no waawi nawnude coronavirus ɗo, sooda chloroquine fii yo o ñawndoro ɗum, taa mo wondi e o ella ɗa. Masalan, no jeyaa ko aduna o no waawa wonde hara ko reeduujo. Hay so ƴetti chloroquine on ndikkini coronavirus on, liɓa reedu ndun, anndi marsaali. Ma hara mo wondi e nde nawnaare ɗa, ma hara mo wondi e nde nawnaare ɗa, ma hara mo wondi e nde nawnaare ɗa. Ay, hay so tawi chloroquine on sellini coronavirus on, ɓeyda non nambara on hella nde nawnaare ɗa. Ko ɗum waɗi, yon faamu taho, ko mi faalaa yon faamu kon, wota gooto confirme wonde chloroquine on ko lekki makko. Haray kala nawnuɗo nawnaare nde yo dogo yaha ka labtaani. Kala lekki ko docteur ɓe ɓen hanndindini mo e mu'un, o hoolora Allah, o fawo e Allah, o ƴetta kin ɗon lekki. Haray ko ɗum woni ko mi tori en. Haray ɗum ɗo fof ko ko yowondiri e nde ɗo nawnaare coronavirus. Yimɓe ɓen sikkiino hari ko yimɓe njanɗuɓe ɓen tun woni ko nde warata. Hino jiwum wiyetee kun Zili, français hun kun 16 ans, nawnu kun naɓa hecci hankin ka labtaani, hino kun maayi hankin. E hino, honno wiyetee oɗa Boris Johnson, Premier ministre britannique on, nawnaare nde no nangi mo fewndo ɗo. Ministre de la santé maɓɓe on kamɓe britannique, nawnaare nde no nangi mo fewndo ɗo. E hooreeji buy aduna on, e baabaaji buy aduna on. Ko woodani en, ko reenagol jillondirgol e yimɓe ɓen. Pottitoɗen juulirɗe ɗen taho. Ɗum wonaa lo'ere iimaanu non. C'est parce que yimɓe buy fewndo ka diina kan kali ɓe huunde nden, ko fewndo ɗon ɓe haɓɓitotoo, ɓe hollay iimaanu, ɓe huuwa nde. Masalan, so ndaari oo ɗoo sonnaajo, Nelaaɗo Allah salla sallama diina Islam ka yamiri mo, himo okka congé e nder balɗe ɗe o yi'ata ella ɗen, balɗe ɗe o yi'ata régule ɗen. Ko ɗo yi'otaa non lande no lande leer nde o fokkiti yiide ella. Ene oustaz, leer nde aade yi'ata ella. Est-ce que no selli ka mi fonta Alqur'aana on non jooni ka téléphone mi jannga? Est-ce que hino selli awa ka goɗɗo yeeɓantala yeeso am mi jannga? Wona e landagol on ko an kan no. Ta balɗe 23 e nder lewru ndun himo laaɓi. Balɗe 25 e nder lewru ndun himo laaɓi. Balɗe ɗe o laaɓi ɗen, wallahi o jooɗoto 5 jours des fois o memaali Alqur'aana, 3 jours ta o memaali Alqur'aana. Leer ɗen balɗe ɗe o tuuni ɗon, ɗe o yeeta ɗe yo jooɗo, faamina no hollude iimaan e tinnaare. A ko wano non fen ɗo kadi. No woodi yimɓe bu welsindinooɓe e juulugol juma. Kono ɓaa tun woni juulirɗe ɗen sokaama ko laamu ngun soki ɗum ɗo, maa ko nawnaare nde woni sabu yo ɗum ɗo soke. Ila ɗo yimɓe ɓe wona e roomagol piito e landu. Pottitoɗen juulirɗe ɗen fewndo ɗo, pottitoɗen école ji ɗin fewndo ɗo. Marché ji ɗin yo taw ko maa la budda naɓata en e majji fewndo ɗo. Kala ka mooɓondirten pottitoɗen. Annde wonaa ɗum, wonaa hollugol en hula Allah maa en hoolora Allah. Nelaaɗo Allah salla sallam adi yamirde wota ngel e selluɗi ɗin dey, wota selluɗi ɗin jillindiri e nawnuɗi ɗin de, huwa tawakkal ala Allah. Nelaaɗo hoolorgol Allah tabaraka wa taala. Haray ko ɗum ɗon mari ko mi yewtata ko yowondiri e fii nde ɗo nawnaare. Kala haalaaji addaaɗi wonde mo waɗi ɗum ɗo ndikkay, hara naa ko iwri ka Alqur'aana e ka sunna, wonaa ko iwri e docteur ɓe ñawndayɓe ɓen, falnajtanib. Haray miɗo toro en yo en pottito, falnatruk. Haray miɗo toro en yo en accu, wota en huuwu, wota en memu, wota en participe. Ɗuɗɗinen waɗugol du'a, ɗuɗɗinen laaɓal ngal ka galleeji men e ka ɓalli men e ko ñaameten kon. Reenoɗen, éviten e ko wiyetee kon tummbondiral ngal. Accen sattingol prix e kala piihun wi'aa kun ñawnday nawnaare nden. Si on ndaari gouvernement Côte d'Ivoire on hecci hanki, o ɗuma soɗorɗum, mi annda ko honno wi'ete, tawi prix muɗum on ka marché ko 1000 francs. Nde tawno njulaaɓe ɓen ɓeydi prix on waɗi 1500. O immin agent ɓe makko ɓen e nder marché Adjamé ɗen fof, lande wonɓe Côte d'Ivoire ɓen. O immini e marché ji ɗin fof. Kala tawɗo ɓeydi prix on, ɓe fof maɓɓe hiɓe nanga felɗo waɗana amende mo 1 million franc CFA, 1 million franc CFA. Wota lanɗo ɓure iman e tawhid. Wota keefeero zuwo ballon to ɓure iman e tawhid e yurmingol tagore nde. Haray ko yewtete kon fii nde ɗo nawnaare coronavirus, hino ɗuuɗi, kono e yondinoray ɗum ɗo. Wasa aj'alu lana addu'a, as'alullaha tabaraka wa ta'ala, miɗo waɗana en du'a, toro Allah tabaraka wa ta'ala, yo Allah dandu en nde nawnaare, yo Allah hisin en nde ɗo nawnaare. Ya Allah, ka nde woniri ton, yo Allah mulin nde ton, ka nde hewtaali ga, yo Allah waɗu heedoode makko nden e meɗen hara nde hewtaali ga. Tawɓe lanni nawnude nde fewndo ɗo, yo Allah ndikkin ɓe, sellina ɓe, itta ɓe e muɗum. Ɓe nawnaali ɓen, enen ɓe nawnaali ɓen, ma feeñaali hiɗen nawni, yo Allah tabaraka wa ta'ala ɓeydi en hisinde, o danda e hara nde nangaali, inchallah. Hada huwa nuqtatul ula. Amma nuqtatu sani, ko toɓɓere arat ɗen nden ni. Amma toɓɓere ɗimmere nden, yaduru hawla an-nisful awwal min Sha'ban. Hino yiilo fii nde feccere aranere ka sabbordu suumaye. Kono nal yo ayyawmu salis min Sha'ban, hannde hiɗen ñande 3 sabbordu suumaye. Sunna, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hino yamiri en kala heɓuɗo feere hoorugol balɗe 15 arane ɗen ka sabbordu suumaye. Hada sunna. Ɗum ko sunna. Wonaa de farilla, wonaa forcé. Ko heɓuɗo feere. Balɗe 15 arane ɗen hoora jokkindira ɗe, ɗe fop rafal. Ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mo heɓaali feere ɗum, o suɓa yawmul ithnain wa yawmul khamis. O suɓa tenen e alkamisa, o hoora e nder mayru. Mo heɓaali feere fof hooraali, o felaaka de, la ithma alayh. Haray bakkaatu fawaake mo, ko sunna wi'uɗen, mo heɓi feere. Si tawi ɗum feƴƴi, yimɓe ɓen hino lanndo, "A, ustaas, jooni non, min miɗo heddori ɗe mi ñawli ka suumaye, mi yoɓaali. Mi yeetaama non goɗɗo yoɓitata e sabbordu suumaye." Al jawabu la. Jaabaabu en ko wonde o wonɓe wolde ɗum ɓe yo ɓe accu. Mo no faalaa waɗugol décret ka diina, yamirgol e haɗugol ka diina, o janngay. Wonaa yo wowlu tun fii yo nane kanko kadi o waɗi décret ka diina. Neene meɗen Aisha radiyallahu anha, ko ɓuri heewde kon, min naali furay, mais ko ɓuri heewde kon, ko e sabbordu suumaye ɓe yoɓitayno ko ɓe ñawlino kon e suumaye. Kala ko goɗɗo ñawli, o yoɓitay ɗum e sabbordu suumaye. Korka farilla, ko goɗɗo ñawlino kon, o nelaaka jooɗagol néglise haa sabbordu suumaye hewta, hara o yoɓaali. Mais si tawi woni e ngaameelo, e seytaane, lannii mo foolude, o yoɓitaali haa sabbordu suumaye darike, o yoɓitay ko o ñawli kon. Haray ko confirmangol yimɓe ɓen, suumaye ñawlaaɗo yoɓitete e nder sabbordu suumaye. Ɗum ko confirmé. Si tawi ɗum feƴƴi, yimɓe ɓen hino heewi lanndagol, oo ɗoo ñawlinooɗo suumaye feƴƴunooɗo, no ñawli kadi suumaye feƴƴutunooɗo, ko honno woni ko o gerdata? Yimɓe ɓen sikkii jooni, nawnaare wo nawnaare e tante. Ñawlorɗo reeduyaagal etay, ñawlorɗo ɓeyngu etay, ñawlorɗo gastrite etay, ñawlorɗo pali etay, yimɓe ɓen ko ɗum sikki. Ko mi faalaa e jamaa on faamu ko yimɓe ɗiɗo pet etata, tawa hoorata. Yimɓe ɗiɗo pet. Ko hombo wonata ɓe? Nayeejo. Hiɗen anndi oo ɗoo sellataa, e oo ɗoo wontataa suka maa wontataa jiwo aduna. Kala yahuɗo haa nawyi, tawi senndindiraa hiirii weeti, waataa hoorude, oo ɗoo nelaaka yo ñawlo. Parce que ko naatata e ñawlagol ko tijjiiɗo heɓay ka itta yoɓa. Oo ɗoo non heɓataa cukankaaku, oo ɗoo heɓataa sagatalankaaku aduna. Oo ɗoo ko yo etu, ñannde wo ñannde kilo 1 maaro. Ko o ñawlinoo kon, ko yo etu. Ko o fewndini fewndo ɗoo kon, ko yo etu. Assaani ɗimmo on, oo ɗoo nawnuɗo nawnaare nde sellataa furay. Kanko nawnuɗo o anndi sellataa. Ñawndooɓe mo anndi sellataa. Dankotooɓe mo ɓen ɓee ɗoo fof anndi nde sellataa furay. Oo ɗoo kadi naatataa e ñawlagol. Oo ɗoo kadi ko yo etu. Ñannde wo ñannde kilo 1 maaro. Ñannde wo si tawi suumaye ko balɗe 30 hoora, o eta e 30 kilos par jour. Si tawi suumaye ko balɗe 29 o hoora, na par jour de, par mois. Si tawi suumaye ko balɗe 29 hoora, o eta e 29 kilos. Si o heɓii feere takkugol ɗon coggu maafe, alhamdu wa shukru lillahi. So o heɓaali feere takkugol ɗon coggu maafe, haray fawaaki mo, yaani farlaaki mo. Amma kala ñawlorɗo voyage, maa kala ñawlorɗo nawnaare, ko nde muusi wo, ko nde hulɓini wo, kono mo tanƴini sellugol, oo ɗoo o etataa abadan. O etataa abadan. Ko yo ñawlo o fawindira. Hay so o hooraano suumaye rowani ndeyaajo on, o hooraali suumaye hikkaajo on, o on ɗo arde ɗo kadi fewnditike. Haray si o suumaye ɗo ari e nde yo eto. So o waawi hoorude oo ɗoo, Si o maayi, o yoɓoya oya feƴƴunooɗo, o yilto o yoɓoya feƴƴuɗo. So o eseyi o ɗo, o waawaali, o anndi woni suumayeeje tati ka, haa ni o etata. Ko o ñawliiɗo. Si woni ñande o waawi wo, o adoo yoɓude oya suumaye feƴƴutunooɗo, o hikkina feƴƴunooɗo on, o hikkina non kadi feƴƴuɗo on. Hay si ɗi woni suumayeeje ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, ko ni o gerdata. So arno mayde e nder ɗum, o waawaali yoɓude, nawna foolii mo, nawna on apeesii mo, o maayi, mo yimɓe makko ɓen hoorana mo. Ɓaawo makko, ɓaawo o faatike. Aray ko ɗum ɗon ko torondirɗen, ko ɓee ɗoo tun ɗiɗo waawata etude. Mo gastrite etataa, si naa hara yehii haa fellitaama o sellataa. C'est-à-dire wonaa façon nawnaare etinta. Ko kala nawnaare yawnde haa tawi docteur confirmi o sellataa. Kanko kadi o confirmi o sellataa. Idan aran hannde kadi haray o ɗo o etay. O naatataa e ñawlagol. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Haray amma hedditiiɓe ɓen ko ñamaande nden ɗuuɗi leddondiri e hoore maɓɓe o, haray ko ɓe toraa ko ɓe kontu, ɓe maanditoo ko ɓe ñawlii kon. Ñande ɓe waawi o, ɓe yoɓita par korka. Haray ko ɗum ko toriɗen. Amma oo ɗoo non jooɗiiɗo ronki yoɓitude ko ñawlinoo kon par welsindaare. Ko goonga hari mo nawni. Ko goonga hari mo voyage. Ko goonga hari mo yiide règle ji makko ɗi, mo fiilaade. Maa ko goonga, ko goonga, ko addi kon haa o ñawli. Kono o waawiino yoɓutude ila nganto ngon iwi heɓi ɗo. O waawiino yoɓutude. O jooɗike ɗon, o welsindike haa suumayee keso ari. Kono o gerdata. Ko yo paaku ko o ñawli kon, o hoora suumayee keso fewnditii ɗon. Si woni on suumayee keso ɗon feƴƴi, o naatana non yoɓangol ko o ñawlino rowani maa rowani ndeya kon. Haray oo ɗo, o yoɓitay korka kan wondude etugol kadi ñande o muudoore nden gooto. Ça correspond 1 kilo de riz. Ɗum waaway correspondude kilo 1 maaro. O hoora, o eta. Hoorugol ngol ko honɗum? Ko yoɓutugol ko o ñawli kon. Etugol ngol ko honɗum? Ko amande. Ko amande, ko o jooɗi kon ɗum ɗo fof, yaani o hooraali. Amma tawɗo nganto addungo ngon haa o ñawli, ngo iwaali haa suumayee hewtiti, ngo iwaali haa suumayee goo hewtititi, ko neeɓi sowondirde ɗon, ɓay Alla no suti nganto ngon woni iwaali, oo ɗo ñande nganto ngon iwo ko yo hooru o yoɓa, o mara ko etete e mum. Si woni o ar mayde e nder muɗum, ko yo musiɓɓe makko ɓen, ko ɗum woni yoɓitan mo korka ko o ñawli kon. Hiɓe waawi gooto pet tuɗo yoɓa, hiɓe waawi senndugol balɗe ɗen no ɓe senndirta jawdi ko acci konno, oɗa ƴetta balɗe 5, oɗa ƴetta balɗe 10, oɗa ƴetta balɗe 2, oɗa ƴetta ñallal, non, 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 mo bee ƴetta ko anndi hunnanay kon, ko waawi ƴettude garanti fii mum kon. Haray, musiɓɓe an julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo marnoɗen ko yewten ɗe toɓɓe ɗuuɗi, sabu no lande ɗen ɗuuɗi fota ko yowndiri e nde ɗo nawnaare coronavirus. Ko adii ko mi inni ko yen weltor ñaawoore Alla nde. Anndon si nawnaare nden kali, nawnaare nde lorri, kono ha, e malheur des autres, c'est bonheur des autres. Nawnaare nde woni sabu kadi wurnitegol sunna Nelaaɗo. Nane Anas ibn Malik no maaka. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha atasa wada'a yadahu aw shay'un ala fihi li yukhfida bihi sawtahu. Anas bun Malik, kurkaadu Nelaaɗo, gollanɗo Nelaaɗo duuɓi 10. Wo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam laatike, wo hari si kamɓe ɓe iilayno ma ɓe ɗojjayno, ɓe waɗayno misuwaaru hun ka hunduko maɓɓe, fii yo ɓe joltinir ɗum ɗo hito maɓɓe kon. O yi ɗum ɗo ko sunna. Si docteur no ara annda inna hannde yo en iilu e goɗɗum, ma yo en ɗojju e goɗɗum, wota en fewtu e yimɓe ɓen iilen, wota en fewtu e yimɓe ɓen ɗojjen. Wona Nelaaɗo maakino ɗum ɗo depuis 1441, ɓe maaki ɓe gollitiri. Naam, o hakada ko ni woni. Haray ko ɗum ko torondirɗen musiɓɓe en julɓe tedduɓe, e jogitagol sababuuji ɗin. Kono noon hara ko iwruɗi ka Alqur'aana e ka Sunna, ma iwruɗi e docteur ɓe, ñawndayɓe ɓen, hara wonaa ɗi Alqur'aana e Sunna kondani. Amma wi'ugol leeɓol no yi'aaka kaamil, sa nani ɓe inna leeɓol ngol, Oustaz meɗen lanndo on noon fii leeɓol ngol. Jooni, nodduɗo lan lanndo o ene Oustaz meɗen nani ɗo goɗɗum, mi lanndinane, min nana fii leeɓol ngol. Nodduɗo lan lanndagol wo jooni ko ni mi konfindiranta mo. Meɗen nani yewtere no yewte fii nde nanaare yaltunde ɗo, min nana fii leeɓol ngol, ɓe inna ko ɗum. Ay, woɓɓe ɓen mi jaabora ɓe lanndal. Ene, si a tawi leeɓol ka nder ñaametee maaɗa, a ñaamay ngol ka a ittay ngol? Kamɓe tigi ɓe jaaboo, mi ittay ngol. Min na kon no ɗaɓɓitirta ngol ka ngol waali yaa suuka ngol e ndiyan yara lootoɗa. Kaa ko kamɓe tigi ñaawitoto. Haray mi torki Allah tabaraka wa taala, yo Allah hisin en e nde ɗo nawnaare. Yo Allah waɗu fii nde ɗo nawnaare ɓeydugol kulol Allah meɗen ngol e ɓeydagol imaanu meɗen on e ɓeydagol tawhiidi meɗen on. Kala julɗo, kala julɗo tawɗo lanni mayde e nde ɗo nawnaare, Yo Allah yoɓu mo ko o yoɓi Abu Ubayda, yo Allah yoɓu mo ko o yoɓi Ma'ad bun Jabal, yo Allah yoɓu mo ko o yoɓi julɓe maynooɓe ɓen e sifa nde ɗon nawnaare. Yani yo Allah tabaraka taala waɗu mo yanɗo shahid. Kala tawɗo hino nawni nde waali fewndo ɗo, yo Allah on sellin mo. He julɗo wo keefeero wo, hay so ko keefeero, yo Allah on sellin mo. Kala tawɗo nde nawnaare nanngaali haa ka wonɗen ɗo, yo Allah ɓeydu mo hisinde. Foti ko julɗo, foti ko keefeero. Tenten ni si tawi woni ko julɗo. Haray yo Allah on danndo en, en fof meɗen. Yo Allah hisin en fof meɗen. Amin. Haray si tawi ɗum feƴƴi, ko fewndi kon kadi ka leydi meɗen Lagine ɗo, o wari wari. Ko sutiɗen ka leydi meɗen ɗo, o nangi nangi. Ka sutiɗen ka leydi meɗen ɗo, ko anndanɗaa hoore ma, tawa wonaa ko généralisa. Tawata ko ko woni sariya senngo. Yo Allah mulan en ɗum ɗo kadi. Yo Allah kalan en ɗum ɗo. Ko woni wo ko woni no yawde haa ñande Allah faala. Ñande o darni wo daroto. Yo Allah darnan en ɗum ɗo. Yo Allah fittan en gonɗi ɗi. Yo Allah solnan en. Yo Allah jingan en. Yo Allah jingan en. Yo Allah foolin en. Ya Allahu, ya Rahman, ya Hayyu, ya Qayyum. Allahumma amin. Oɗo sabbordu suuma e dariindo. Yo Allah newinan en hoorugol heɓa sunnaaje ko woni nder ton kon e ittugol sadaka e nder mayru e waɗugol du'aaji e waɗugol askari e janngugol Alqur'aana. Suuma e wonɗo arde on, yo Allah newinan en daranagol mo. Yo Allah ittan en oɗo waba, ngil ɗo nawnawil e hoore aduna on. Nde no suuma e ara tawa Kaaba accitaama ta yimɓe ɓen yahay hajja. Ta frontière ji ɗin accitaama yimɓe ɓen yahay waɗa umra. Ya Allah. Yo Allah ittan en nde nawnaare ɗo e suuma e daro. Ta juulirɗe ɗen udditaama, en fottay ka juulirɗe no woowiri. Waɗen naafila, waɗen bayaanaaji, waɗen qiyamul layli. Ya Allah, ya Rahman, innahu ala kulli shay'in qadir. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والهرم والبخل والجبن. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. يا الله، يا رحمن، يا حي، يا قيوم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا فتاح يا رزاق، افتح لنا أبواب رزقك ورحمتك. اللهم اشفنا واشف عيالنا واشف جميع مرضى المسلمين والمسلمات. يا إله الأولين والآخرين، kala ka musiɗɗo an julɗo woniri e aduna tawɗo ko nanngaɗo, yo Allah newi o hetto. Allah muuyu o hetto. Kala musiɗɗo an julɗo nawnuɗo waali, nawnuɗo waali ka labtaani, nawnuɗo waali ka suudu wonɗo jiidude nawnaare nden, Allah sellin mo. Allah sellina min e ɓeynguure an nden. Allah sellin julɓe musiɓɓe an hedditiɓe, ya rabbal alamin. Kala wonɗo e kaso newin o hetto. Mi torki Allah kala e amen ñawliɗo tawi no maapi ko ñawli kon, yo Allah okkor on tigi ko o yoɓira. Ya Allahu, qad qa'adana hadha al marad fil buyut. Nde nawnaare a yii joɗɗini men ka cuuɗi, activité ji amen fof ko pi. Allah okkor men ko men ñaama, hara men ñawlaaki. Allah okkor men ko men ñaama, hara men weelaaka. Allah okkor men ko men ñaama, hara men wirtaaki. Allah okkor men ko men ñaama, hara men yurmaali. Allah okkor men ko men feƴƴina, hara men ñaamaali jawle yimɓe ɓe. Ya rabbal alamina, innaka ala kulli shay'in qadir. Mi torki Allah ɓe ɓe parcelle ji mum woni jatteede fewndo ɗo, yo Allah newinan ɓe, ɓe hetta parcelle ji maɓɓe ɗin. Enen ɓe parcelle ji mum kalaaki, yo Allah ɓeyda en hijaabu on e kisiye on. Ɓe marchandise ji mum kali, yo Allah newinan ɓe dekala, yo Allah newinan ɓe kalto no newori no moƴƴiri, ya rabbal alamina, ya arhamar rahimin. Ɓe marchandise ji mum kalaaki, yo Allah ɓeydu marché ɗe, yo Allah ɓeydu marché ɗe. Sattiraaɓe ka risque, ka arsike, Allah hoynan ɓe, Allah hoynan ɓe. Allah yanñan men arsike amen on, Allah newinan men nguure amen on, Allah arsuku en, Allah yanñan en ɓuri wakkilaare ko wakkiliɗen kon. Allah yanñan men, riisin men, alɗin men ɓuri wakkilaare ko men wakkili kon. Allah hisin men e albalawji e boneeji laamu ngun e ñabbeeli aduna yankeeji ɓuri reenaare ko men reeni kon. Allah yaafo men ɓuri bakkatu, Allah yaafo men ɓuri tuubugol amen ko men tuubude kon men rutto ka maaɗa. Allah yurmin men, ya Allah, ya Rahman. Allah sellin men ɓuri ñawndagol ko men woni ñawndaade kon. Allah harnu men ɓuri ko men woni ñaamude kon. Allah waɗ barke e golleeli amen ɗi, ya Allah. Allah reenu men, hisina men, hisindina men e galleeli amen, e ɓeynguureeji amen, e jawle amen, ya mujibul mudutar. Allah, ɓee ɗoo ayɓe amen jogiiɓe pinkaaje no waañude jawle amen ɗen, no waañude men ka galleeli amen, fii yo ɓe fellu men, yo ɓe waru men, yo ɓe raɗo men, yo ɓe nanngu men, yo ɓe lancan men. Allahumma ij'al hijabaka baynana wa baynahum. Allahumma ij'al hijabaka baynana wa baynahum. Allahumma ij'al satraka baynana wa baynahum. Allah, waɗi hijaabu maaɗa on e heedoode maaɗa e hakkundeeji amen e maɓɓe. Allahumma akfinahum bima shi'ta. Allahumma akfinahum bima shi'ta. Allahumma akfinahum bima shi'ta. Allahumma afina sharra a'da'ina. Allahumma dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma dammirhum tadmira. Allahumma dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma dammirhum tadmira. Ya Allah, ya Rabbal alamin, ya Arhamar Rahimin. Allah dandu men bone nde nawnaare coronavirus fewnitiinde e aduna e denndanangal ñabbeeli adunayankeeji. Ya Allah dandu men bone gouvernement Lagine. Ya Allah e denndanangal gouvernement ji adunayankeeji. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ajibu du'aana, istajibu du'aana. Innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya maulana. Innaka anta tawwabur rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa akhiru da'wati anil hamdulillahi rabbil alamin.